kala ko jiida filma ga hen yes min non jiɗi ƴewde ɗum bon nana ay o foyda bo yen o fe kora o yi foto o yi film hot ay filma ɗum o yi ka filme ngaka may lol non ko may poɗe hen dar yeso ba halda seeda non haal rek hala a waɗa expliquer t'as compris on ko film allez on y va parle Afrique Australie nando boy jalomango boy min jiɗa nder kulejal min go Sénégal pelten nana hala ici c'est le continent africain et ici c'est l'Europe t'as vu il y a Australie ici ça c'est Inde et voilà l'Amérique du Nord ici et ici c'est comment monsieur Antarctique ici c'est Antarctique ici t'as vu ouais mais le job ce n'est pas encore fini ouais on va désigner ici les pays tous les pays ici tubab rien ça ko tubab Afrique oh anu bidan ka half caste métis encore bale ko yes mi jogi berde tubab rek Europe. Baba njaafa don dum do ko horkita European continent ko horkita dum fina ka wawa Dubai selvel be selvel ko endani cha dal beru mojo India aminde bajani do ngoni galle rohi ko do tum hari abka musiki zindigi tum hari abke mera bagal na hi Fami kalwo yes assalamu alaykum son pari mballe men jokkiten wallahi hawdo siwar birnemo balle sen birdemo balle mo yehen wallahi min nani baba anga tubab non a jeju ko wa hay Gambi Russia c'est Gambi kam nan la khardo Gambi tita ko ma umbundi huh oui uto jambi Gambi hello oh yeah he's a Gambian oh Gambia yeah why not c'est un Gambien from Gambi pas un Sénégalais pas un Mauritanien pas un Togolais yini don c'est un Gambien Asie tokbon nyo on ngati mo wara ko tati micro ha wi hal continent africain mondo here is African continent gure gon do dogade ko gure the countries are here is countries of the Arabian Morocco Libya Tunisia Egypt and Egypt let's go on ko let's Egypt opposite is Ethiopia no hawra kay ndo Eritrea sa jippen opposite ngara ndo Ethiopia gaw Djibouti here is Djibouti Kenya Jupiter ha Chad Sudan Côte d'Ivoire hangara Mali Bissau Burkina Faso Guinea Toenya ande jombale yawta nantine ba ngadde e busu joda Benin Togo Togo Congoji and RD Congo aya ji ko ha Tanzania wura men urda mane Afrique du Sud ko wayno and South Africa gaho Madagascar yes Madagascar donc continent européen yes European continent sar odon ko frontière entre Maroc et yes the border of boundary Spain and Morocco mil yes wall donc Espagne sa nga Espagne cede ngara Portugal Spain ngara France after France non et Allemagne battle frontière France and Allemagne there's boundary et Allemagne en frontière and Germany ma yido Luxembourg Belgique Angleterre England Irlanden Iceland arnga banjat bangi diga matuga Finland Denmark slagon dodi ko yes Lithuanian ko les européen c'est ko outside Europe Italy Greece Malta Araga adama nata kam Turkey wor fayde after Turkey bishi nana Russia dafa ni war ma majiko dibray hay chinan you see China 77 ay ko ni war wada ji pange jede moja oh and yes India sarga
Bangladesh. Yes, Bangladesh. Ayo YouTube atina. Ga ndo Oceania. YouTube. Continent. Daga TV. No, ya hande ko wala mo resi sa YouTube. Gure godde gonen der jam en wi There are some countries on the water. Zealand, New Zealand. New Guinea. New Guinea. Yeah man. Oh, Guinea godden ga taw jida e Guinea There's Bissau, a Guinea Guinea Conakry. and Equatorial wali. Guinea Conakry. Guinea godden nan ga. There's Guinea, New Guinea. Ga la première fois. Continent. Yes, American continent. Do Canada. The up is Canada. Hakundo uri hewde hakundo. In the middle, États-Unis. of them Let's say Mexico. is Mexico. On a frontière entre Here's the Mexique border. et South and north. Panama. Panama. Woni There's a president there. woni Mexique. Kedi ñebe don ke rewi frontière. Ah, oui, 169. Sarajevo ko Brazil. Brazil. Donc c'est ko Venezuela. Venezuela, Artico, hay Chili, Argentine, Chili, Argentina, Bolivia, gure badman. and Haiti and Wadi ko fa non ko ndiyam. da. O joni Nimo tot ma golum. Amin joni mo ndiyam. continent o Nimo tot ma golum. so hawrini continent so hawrini ko lendi fof ko taban tati berdum 30% ko di ko 70% di fof taban jegom jeedi fof ko ndiyam jaram Nimo re ma wara. Ko way haalam do ko bindulo. man Walim tan no gurde. côté non gourde non haala mi rek ko mbaɗɗa ɗo dessin ɗo Yo wonne no. kede Cap-Vert ɗo Sénégal wonir ɗo le Sénégal wona Guinée Bissau Guinée Conakry Dara. mais quartier o rek ɗum ɗo no kalta ko waɗaɗam saraji rek Ha saraji tan. aɗan wawa fafadde hen ɓuri mo ganduɗon ɗo rek ɗum ɗo Sénégal le Sénégal ɗo wona ko Guinée Bissau sara Guinée Bissau wona Guinée Conakry. He say he's here in Senegal. Anda. Hey, nonsense. So ngai Sénégal. Zila yeɓi An hol nano pulare aduna. Zila yaɓi. Metti mo hala français. Wala anglais. Bu jigio. France yane luk. France ay. France tan ha. Gago don. Kambe leba. Ona ko lundi. Ono kedde. no jaw Abuni Amérique. Continent wondo. continent e Jangure ko Antarctique on heewi antarctique eyi hodde mum weɓata joni ndiyam ko wannam gaɗam ndiyam arctique mbiyen océan arctique toon heewi glace arandi bateau min noon immade Angleterre wiren Liverpool faade Amérique ɗo ni bateau moɗo joli nder ndiyam o on titani go wal titani go ko ga bateau ne jom jam glace kanje ga woni bateau ga imeno ndiyam ko hono jam ɗo ɗam océan Pacifique ko océan Pacifique ga woni ndiyam jokkoro e ndiyam garam gaɗa océan Pacifique ɗum tagi defa mbiya aduna yimɓe gurɗo koron ay ɗon sa jole baro aɗa naate nder ndiyam saɗa hen ndiyeme e haɗa ha ɓoy natta yiide baro cikira mato baro junit omo yakaran kamɓe ko noon ɓe darto enen liɓinde darde leydi hen derɗen ni kamɓe so jeehi less ɗo kay ɓe dardoto mbiya ko boule ɓen noon hade andede ko comme sous forme de boule coron eɓe mbiyano aduna ko ni tan wonirno tan ko leli yimɓe dari kono ni ha ɓoyni noon ɓe change ɓe mbi wona noon wori par ce que yeɗ nangue départ ɗo o temps joni sa yeehi wiye Sénégal wona 1 heure guri goɗo ko wonɓe 11 heures ɓene woni jamma ɓene woni sara futur ɓene woni minuit ko noon nangue so yi ha tumri kar ɓaɗo ko boule sous forme de boule so nangue feeñi so aduna dareni ɗo ko wayno Sénégal en ko way noon so kuccite nangue ɓe ga natta yiide nangue ɗum nadde jamma so bulen ɗum kay ɓe garta jeekede ɓe naɗata jamma ene naate nous sommes taji musallillah Wallahi. Allahu akbar. Ɗum ko Allah haali. Wona kanko haali. Ɗum ko konngol Allah. jiyani Listen, kene. boy kene siballa joɗo jur saw jiyani nangue parce que affaire so tourni hay sadar mo masjidi nangue ɓe jira lelwal gaɗo jamma yakay so ɓuri kadi ɓe gata hay sar nangue ɗo kono natta e nangue difa kam so lewru korata fanima kewi horata tan ko heure uji 4 ma en tati
parce que yaawi nadde nan en yaawi an nadde jam so weeti yaawi wedde en yaawi nadde jam parce que kamɓe keɓani ɗum nangen feewi ok merci